Ñaama 24 heures. Ta so eti muudo kon, ko luttanta mo ɗon kon, himo waawi wuurde ɗum ɗon 24 heures, waɗɗike yo etu muudo kon. So ñaamo e 24 heures ɗon, ɗum ɗon lanni, o ɗaɓɓana hoore makko toon, o kata katanoto ko. Ɗen anndi beɗu muudo kon ko lutti, kon muudo ɗon, si tawi ko kon ɗon o hoolori. Ɓaawo 24 heures ɗon kadi, o alaa goɗɗum ko, ko ñaama, kon huuɗo, ko sina kon muudo ɗon. Ɗen anndi haray toujours ko wonɗo e préparade ko ɗaɓɓa ko ñaama. E gonɗo o ñaamata ko ɓuri ñalla, ma balɗe ɗiɗi. O watti kadi haajuuji on tigi lasliiji ɗin. Yani, ko tawata ngurdam gastaako e ɓaawo. Wano wi'en, on tigi jogi ordonnance soodeteeɗo nden ñande. Lekki soodeteeki nden ñande, ko yo taw kadi hara o ittay coggu ki lekki ɗon, o itta ko o dépensorta kon e nder 24 heures on, luttana mo ɗon beru ko eta muudo, ɗo haray waɗɗike mo. Amma si tawi hii, so o yaltini ko o dépensorta kon e nder on 24 heures ɗon, luttay beru ko eta muudo. Kono si o yaltini ɗon kadi lekki, coggu lekki kin, haray ko luttoy kon yonata, haray waɗɗaaki mo. No Allah dandu julɗo ɓittaade haa ton. Idan ɗo yaltingol muudo kon, landaaki yo on tigi wonu galo. Hay on tigi woni miskiino, aray muudo kon no fawii mo. Ko waɗi go taw ko par hitaande ardata. Nde hitaande fof ko nde wootere. Ɗiɗi on ko landa kon ko gokku tun ni. Kilo 2 e feccere. Moodi julɗo wota kata kata no hitaande nden fof o ronka ko yaltina ɗum ɗon ye. O wi, "Wala yamna'uha ad-daynu." Haɗata non etugol ko muudo ɗo ñamaande fawinde on tigi. Inna jooni on tigi no ñawli kilo 50. Imo mari ɗo kilo 40. Jooni noon, imo anndi himo ñawli. Si woni juldeere nden feƴƴi, haray délai ko ɓe haaldi kon, kanko e mo o ñawli on hewti, kasa ñande 10 juldaandu, o aray ƴantugol. Wiyataake ɗo jooni, ɓay mo ñawli kilo 50, kanko le ko o mari kon kilo 40. Hay ko o mari kon waawata yoɓutude ñamaande ko ñawli kon, jooni o tawa etu muudo. O eta e muudo kon. O eta e muudo kon, si o ɗaɓɓa noon ko yoɓiri o ñamaande nden. Ko waɗi muudo kon kañum waktu mum on ko ɓiƴii ɗum. Koko feƴƴata. Ko ka juula o iidi on haray waktu mum on lanni. Jooni noon yoɓugo ñamaande ɗum ɗon waktu mum on no yaaji. Si o aroyi o tawi a mara, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, hein? "Wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maysara." Haray ko yo habbo. Si tawi mo ñawluɗa on, a aroyi ñande halduɗon yo yoɓe, a tawi fahin ha jooni ala on no jokki mo, iwali ɓaawo makko. Ko ya muññano ma tuma newi o. Idan non waktu on ko muwassa, no waktu on no yaaji, yoɓugo ñamaande. Ɗa non no faaɗi, idan nuqaddimu al adyaq alal awsa. O itintini ɗo, o wi illa bi talabihi. Sina hara ko ɗaɓɓugol ñamaande, ƴantugol ñamaande. Jooni noon si woni on mo on tigi ñawli délai on ñawli kilo 50 délai on hewti. O ara subaka juulaama tun ñande iidi, ñande julde nden. Subaka on juulaama tun, o ari o darike ka dambugal, o inni waɗ ɗo. Ɗo, haray wona yo eto muudo kon de. Ɓay tun o ari dari ƴantimo ɗon, haray ko yo jonnu mo. Si tawi luttaali beru ko o eta muudo, fukkike e makko, fawaaki mo. Kono si ko janngo ma faɗɗi janngo o ƴantoyta, hannde ko yo ittu muudo kon. Si o yaaro yo inna, "Wallahi, ko mi marno ɗo kon, mi rewni muudo e muɗum, taw mi mara." Ka l'islam mo mara sokataake, si tawi tabiti wonde o mara, la yutalab, wala yulzamu. Si tawi ko goonga woni o mara, ko ɗum noon ko be on tigi tabintinna mara on, no l'islam wiiri noon, o heɓo seedeɓe ɗiɗo mokobaɓe nunɗuɓe, annduɓe humpitiɓe fi makko, inna menen, ɓe inna menen dey, ko men andi kon oɗo o mara fes. Wona salare, wona ɓoran yororan, wona piltu paltu, o mara, o ara e gasi. Haray ka l'islam ko yo acce. Fa nadiratun ila maysara. Jonen andi ko hombo waɗɗi, ko julɗo mo tawata no mari ko wuura e nder 24 heures, ɓaawo iidi on, jemma iidi e ñallal iidi ngal, taw o ñawlaaki ñamaande, taw mo o ñawli on no ƴantude mo fewndo ɗon. O wi, "Fa yukhriju an nafsihi," o yaltina muudo kon fi hoore makko kanko, neɗɗo on. Ɗum ɗo, kala mo tawata ko hellifaaɗo, maranɗo hoore mum, o yaltinanay hoore makko. "Wa an muslimin yamunuhu," e kala julɗo kadi mo tawata ko kanko fawti, nguure makko, o nafaka makko on. Maana yamunu, yani yar'ahu wa yut'imuhu wa yaskihi wa yatakaffaluhu. Kala mo tawata on tigi fawtimo ɗi fop, o ittanay mo wano hombo, wano sonnaajo makko on, wano ɓiɓɓe makko ɓe hellifaaka ɓen, wano gollooɓe makko wonɓe ɓe o wondi ka nder suudu, naa gollooɓe gollanooɓe mo yaha hoota ka mum, ara yeeyana mo, ma golla ka usine makko, ma golla ka ngesa makko, ma ka atelier makko, naa ɓen non ndi. Kono wano chauffeur jo makko on, bimbi e kiikiɗo kamɓe wondi. Kanko fawtimo ka fuɗɗi ɗon haa ka hatti ɗon. E jiyaaɓe on tigi ɓen, si on tigi mari yette sooɓe, ɓe tawata ɓeeɗo fof ko ka makko ɗon ɓe woni. Ko ka ngesa makko, ko toon ɓe gollata, ka jardin makko, ka usine makko, ka atelier makko, ka wuro makko. Fof ko ɗon, ko kanko jogiti fii maɓɓe on fof. Ɓeeɗo, yani yamunuhum, talzamuhu ma'unatuhum. O ittanay ɓeeɗo, ko ɗum ɗo woni konngol jumhur ngol. Ko wonde kala mo tawata oɗo ko an fawtimo ɗi fop, a fawto kadi muudo makko, muudo makko on. Zahiriyankoɓe ɓen e karamakoɓe goo, ɓe wi o woye. Mo be etanay hoore mum. Ko hoore an, hoore an, nafsi, nafsi. A etanay hoore ma ko an farli. A etanay hoore ma. Ɓeygu ma ko kañum farli, kanko inna yo ittu. Yo ittan hoore makko. Hein? Gollowo ma on, kanko kadi ko kanko ewna yo ittu. Jiyaaɗo ma on ko kanko ewna yo ittu, mo bee ko yo ittan hoore mum. Si tawi noon ɓen ɗon ɓe mara, ɓeyngu ma o mara. Se ƴettingol konngol ɗo, ɓeyngu ma mara, an hiɗa mari. O mara fes, fawaaki ma. Fukkike e makko. O mara bakkaatu. Sa etanaali mo, a mara bakkaatu an kadi. Se ƴetti konngol jumhuru ngol, wonde haray ko an. Si tawi himo mari, o etani hoore makko, fukkike ma, ɓoggol ɓortike ma. Si o mara, sa etanaali mo, ko an jogi bakkaatu on, ko waɗi ko an wi'a yo ittu. Bal hay si himo mari, o ittaali, sa ittanaali mo, ya jogi bakkaatu. O waɗi ka lasli kanko ko ittayno kon, ko waɗugol fi sabilillahi o okke. Ko an farlino. Ko annda kon, ko konngol jumhur ngol. Ko ɗum ɗo woni ko annda, ko wonde neɗɗo on ɓee ɗo, ɓay tun, si ɓe nawni, ko an ñawndata. Si ɓe weelaama, ko an ñamminta. Si ɓe ɗonɗaama, ko an yarnata. Si ɓe holi, ko an holtinta. Ko an hoɗinta ɓe. Fop ko an jogi. Idan zakka muudo maɓɓe kon kadi ko an fawi. Wan luttuɗin fawori ɓe, fawor ma non, piiji maɓɓe, laabuddaaji maɓɓe ɗin fop ko an fawi. Muudo kon kadi ko an fawi. Ko ɗum ɗo woni ko annda ko. Kono si en ndaari ka khitabu shari, en tawa e fawaaki ma. Si en wii ɗum jooni, ko goonga, piiji maɓɓe ɗin ko an fawi. Kono ɗi shariya on fawi ɓe ɗin. Innen jooni, si goɗɗo e ɓee ɗo tawi suumaye ko yo etu, o wawata hoorde. Taw si ko an wiyete yo etan mo. O, kan hatma no annda, si tawi woni ko yo etu suumaye, ko kanko ewna etugol ngol, si tawi o mara ko eta, haray fukkike. Si o wondi, o yani e wondore, no waɗɗimo yo waɗu kaffara. E, si tawi wi'en kaffara fawiɗo mo on, imma rinɗingol ma ñammingol miskinɓe 10, ma holtingol miskinɓe 10. Non ko tawata ko waɗirte jawdi kon joni innen, ko horugol balɗe tati mo nawni o wata horude. Jogi nganto fi horugol ngol. Taw si ara kadi ko an fawi mo ittangol mo kaffara on. Si o waroyi goɗɗo e hoore kawral, no en nayi ma o rinɗin dande, ma yo hor lebbi ɗiɗo jokkindira. E konngol wi ɓe haray si ɗin ɗon ɗiɗi wawali wonde haray mo wawi ñamde miskinɓe 60, ma o nandini sonnajo makko e ɓeygu makko, tawi kafartu zihar no fawimo. Joni o mara, est ce que ko an fawtiɗo mo on, ko an kadi ittanta mo kafartu zihari on? Ala qawlil jumhur, e konngol ngol jumhur wingol, hi haray kala ko fawi on tigi, e takalif maliya, si o ronkoyi, haray ko an fawti. Kala si o way. No anda ɗin ɗon takalifu, si yehi ha o ronki haray sakata. Wala taklifa ma al ajiz. Si neɗɗo yahi tawi o wawata, o ronki few hunde nden, haray fawaki mo hande kadi. Idan ɗo kadi, kamɓe kadi o ɗo zakatul fitri ɗo, muudo kon, si ɓe ronki, ɓe wawata, fukkike e maɓɓe asla. Ngol konngol ɗo ngol jogii doole moƴƴi, kono karamokoɓe ɓen fayda ɓe ƴettaali ngol. Konngol zahiriyankoɓe ɓen wonde farlaaki ma ittangol ɓeyngu ma, ittangol ɓiɓɓe ma ɓen, si wonaa paykoye ma to sokoy koy. Ɗi paykoye to sokoy koy, ko anndaa kon, fayda woni wa konti ijma de sahaba ɓen ha tabi'ina en, ɓe ittanano koye muudo. Ɓe ittintini ɓen ɗon, ɓe inni on, ɓen ɗon no waɗɗima. Woni kanko ko wawana hoore makko hay fus. Amma ɓeeɗa ɓe tawata ko hellifaaɓe, ɓe waawi fagganaade hoore maɓɓe, ɓe waawi katakatannaade hoore maɓɓe. Si tawi ɓe katakatannaaki, ɓe itti kamɓe anndi toon. Ani, nahnu nujamilu jumhur. En, ko jumhur wi kon yaaren ɗon. Mo tawata no farli ma dépense gol mo, wakkilo, haray farlike ma kadi ittangol mo muudo. Ene farqo hakkunde konngol ɗin ɗiɗi, so en ƴetti konngol jumhur ngol, sa ittanaali ɓe muudo, ɗa jogii bakkaatu. So en ƴetti konngol zahiriyankoɓe ɓen e wallitiɓe konngol zahiriyankoɓe ɓen, sa ittanaali ɓe muudo, a mara bakkaatu fus. Si ɓe mara, fukkike e maɓɓe, fawaaki ɓe. Si ɓe mari, ɓe ittaali, ko kamɓe toon hakkunde maɓɓe e Allah toon. Kono noon kan hiɓe fottani ɓe fof wonde si a wakkilike a itti, haray yoni. Si ɓe wakkilike ɓe itti yoni, ɗo on no fotta. Woni ko kamɓe itti, woni ko an itti, alhamdulillahi, to Allah jaɓu. Ko lutti ko si tawi ittaaka. Si ittaaka, no wirɗen noon, jumhur wi haray an fawa ɗon, ɓe jogii bakkaatu, ɓeeɗa wi o woye, a mara bakkaatu. Si ɓe mari ɓe sali, kamɓe bakkaatu on koye hoore maɓɓe. Si ɓe mara, aslan fawaaki ɓe. O wi ɗo, "Walaw shahara Ramadana," fawtagol mo, mo fawtiɗa on, Wona sharti yo taw ngurdam makko ɗam fof gila o jibina ko an fawtimo. O wi hay si ko e nder lewru suumayde ɗum fawtiɗamo. Mana joni ko arɗo koɗu horduɗon ɗon, kono ko an woni, wani ko e hoore ma, ko an wernimo. An woni mo ñamminde, an woni mo yarnude, an woni waɗande piiji ɗin fof. E nder suumaye on, tun si suumaye maayi kadi o hootay. O wi ɗo addi law, hay si ko oɗo karamokoɓe goo wi'i, haray muudo makko kon ko an fawi. Woɓɓe inni o woye, si tawi ko kanko woni etanowo nun hoore makko muudo, fewndo ko o wonno ka makko ton ado arde koɗu ka ma, ɗo kadi yo etan hoore makko. Si tawi ko etantenoɗo ka o wonno ton, o ari non o koɗike ma on wondi e suumaye on fof, ɓen wowɓe mo etande, yo ɓe etan mo kadi nani. Woɓɓe yaari non. Aɓan ɗo ko ɓuri sellude kon hara en fawaki mo. Ko ari ko koɗu e nder suumaye on tun wonduɗon ɗon, suumaye maayi o hootay. Si a ittanimo muudo haray a jarama, sadaka waɗɗa, haray no yona. Kono noon sa ittali haray nangama, haray a mara bakkat fes. Hay konngol wi'ungol wonde mo fawtiɗa o ko ya etan mo. Waɗi ɗo fawtagol ma ngol, a fawtagol mo ngol, ko dumunne hun seeɗa. O wi, "Fa in ajaza anil ba'di bada'a bi nafsihi." Si tawi noon en ƴetti joni konngol karama ko ɓurɓe ɗuɗde ɓen wonde kala mo fawtiɗa ko an etanta mo muudo. Si tawi noon on tigi ronki, ɓe fawti ɓen fow, haray ko honno o etirta? Yo fuɗɗor hoore makko tawde si lelloyay, yo tawara ko fawta ɓen, ko ɓen telen ka maɓɓe lelliroyta. Yo wi taw, "Bisimillahi, ɗum ɗo ko docteur Mouhamadou Ribari, eta ha mi gayna." O wi, si tawi on tigi etani hoore mum noon joni, mi watta ɗon hombo? O wi, "Famra'atuhu," min nawa ko hajja kaari. Etana sonnaɓe, ha mi gayna. Ɓay mi andi yonata, joni miɗo jogii ɗo fawtaɓe 20. Ko noneji, noneji, noneji. Woɓɓe ko ne'eteɓe, ɓiɗɗo ko, ɓiɓɓe ko to an, woɓɓe ko wiyete sowɓe mi jeyi. Ɓeeɗa ko sonnaɓe am, ɓeeɗa ko fayɓe am. O wi, "Mi fuɗɗor hoore an taw, mi etana hoore an ha mi gayna. Mi watta ɗon sonnaɓe." O wi, "Faraqiquhu." Kanko o ardini ɗon, o wi, "On tigi watta ɗon jiyaɗo mum on, mi etana yette sowɓe am ɓen fof taw." O wi an noon, "Fa ummihi, fa raqiqihi, fa ummihi, fa abihi." Si tawi yummaange ben an no ɗon, ko ɓe miskinɓe, ko min fawti ɓe dépense, on tumati mi etana ɓen ɗon kadi. Fa waladihi, on tumati ɓiɗɗo makko, on tumati noon mi arda ɗon kadi ɓiɓɓe ɓen. Ɗo kanko o addi dépense nene e baaba, yani etangol ɓen ɗon taw no ardina etangol ɓiɓɓe ɓen, kono fihi nazar. Tawi ɓiɓɓe ɓen ko bobo hoyto sokoy, ɓen ɗon ɓuri handude taw. O wi, "Fa aqraba fi mirathin." O wi, "E ɓurɗo ɓattade on kadi ka ndondi." Yani mo tawata ko on ɗon ɓuri ɓattade e an ka ronugol. So en wii jooni ko ɗum ɗo ko addi ɗon, o addiri toon jooni ɓattagol ngol telen ka ndondi. Masalan, jooni mi etani hoore am. No addiri ɗo non. Mi etani sonnaajo am o. Mi etani jiyaaɓe am ɓen. Mi etani yumma, mi etani beŋa, mi etani fayɓe am ɓen. Jooni hino, koto an ɗon nena gooto, baaba gooto, on ko mi fawtiimo. Bappa an no ɗon, nena gooto, baaba gooto, ben an, ko min fawtiiɓe. Ɓen ɗon ɗo kadi ko hombo mi heedinta ɗon? Ko nena gooto an on. Par ce que kan ndondi ko on ɗon ɓuri ɓattaade. Si tawi nena gooto no woodi, ɗen anndi bappa ronata. Tayib, si tawi jooni nena gooto an on alaa ɗon, kono ɓiɗɗo nena gooto an no ɗon, mo mi woni e newude. Bappa an kadi no ɗon, ɗo kadi fayin ko ɓiɗɗo nena gooto an on, ko on mi ardinta. Hakkunde bappa an, nena gooto, baaba gooto, ben an, e bappa an, baaba gooto, ben an tun, ɓeeɗo kadi ko bappa an, nena gooto, baaba gooto, ben an mi ardinta. Non si waɗa bappa, baaba gooto, ben an. Si tawi bappa an no ɗon, baaba gooto, ben an. Ɓiɗɗo bappa an, nena gooto, baaba gooto, ben an, kono ɓen bappa an kam faatino, kono ɓe acci on ɓiɗɗo, on kadi no ɗon, ko on mbo ardinte, ko bappiraawo an, baaba gooto, ben an on, on no yeeso, on no ɓuri ɓattaade lan edi ɓiɗɗo bappa an, nene goto baaba goto. Wa halumma jarra, ko wano non non, wano non non. Ɗum ɗo ko si lellay. Si tawi lellata, no woodi wi'oɓe, joni si on tino ettude ko yo fuɗɗo taw pay ko e bobo ɓen. Ɓurɗo fandude e duuɓi on, ko on taw wiyete, awa ɗum ɗo ko fi kaari, fuɗɗoren on ɗon. Bobo hunkun. Eta, awa watta ɗon, nene bobo ɓen, si watta hoore mum. Ɗum ɗon ala, mi anal ɗum dalil, si tawi na ko lellata. Ko wona wonde ɗo ko sawi, ko fa in ajisa, tawi o andi yonata, joni ko priorité on haray woni e yarede. Kono si yonay, fuɗɗormo fa Allah o. A fala fuɗɗora hoore ma, sa fala fuɗɗora to sokun, sa fala fuɗɗora janu. Ani ɗum ɗon tartibo ngaray ala ton, ala fayida. Wal abdu bayna shuraka'a alayhim sa'un. Jiyaɗo kafaɗo, wonɗo hakkunde kafidaɓe. Yimɓe tato no hawti jeyi yette sojo goto. Ani ko nene goto, baba goto, ɓe tato, be maɓɓe no marno yette sojo, be maɓɓe maayi, ɓe ronimo, ɓe sendali mo taw. Taban sendugol mon, kono ɓe senditamo, ko ɓe feccu, o ta ƴetta hoore nden, o ƴetta koyɗe ɗen, o ƴetta balaje ɗen. Na non. Honno o sendirte? Yani men tato meɗen kafi ɗo yette sojo goto. Kono men sendirtamo. Inna joni sende nani. Ko waɗugol mo qima, ko taqwim. Joni wano no otowal sendirte no. Ani so tawi otowal woni hakkunde yimɓe tato. No goɗɗo okki en tato ɗo, goɗɗo wi, "A, ngal otowal ɗo mi okki on ngal." En wi en sendugal, ko en feccu ngal, woɓɓe ƴetta pineje e moteur on, woɓɓe ƴetta koko on. Taban ko imma yeeye, ha gayne, si yeeyama joni aray coggu ngun no wawi sendade, yaqbalu qisma. Ma qime valide, woɓɓe rambusa ɓeya. Ma acce ɗon hutore, oɗa hutora ñallal, oɗa hutora ñallal, oɗa hutora ñallal. Joni noon, nde wonno al ghurmu bil ghunmi, nde wonno nafa kan e lorra kan, ko sendete ɗum. No nafa sendirte noon, si lorra ari kadi ko noon sendirte. Joni noon o ɗo yette sojo wonɗo hakkunde maɓɓe, ɓey sen konngol ngol, wi'ungol ngol wonde haray ɓay ko kamɓe fawtimo piiji ɗin fof, ko himo gollande ɓe kan kadi ɓeyri ko mari feere kon. Haray muudo kon kamɓe etanta mo muudo, ko kamɓe etanta mo muudo kon. E ngol konngol ɗon, joni noon honno ɓe etirta muudo kon? Si goto tun wakkilali woni volontaire ittani mo muudo, haray sa are nden koye ɓe sendude hakkunde maɓɓe pecce tati. Ɓay ko ɓe tato. Si ko ɓe ɗiɗo ɓe fecca e hakkunde sa are nden, mo ɓe ƴetta feccere etanamo. Ɗum ɗo, wa yustahabbu anil janini. No yiɗa yaltingol, ay yustahabbu ikhrajul fitrati, aw ikhraju zakatil fitri anil janini. Bobo wonɗo ka reedu yumma mum, no yiɗa etangol mo muudo. Wona farilla. On andi, si o jibinama tun, haray woni farilla. Kono fannin o jibinaka, haray no yiɗa. Kono Imam Malik kanko, o yiɗali ɗum, o yiyali ɗum no wonde no yiɗa. Ko ɗum woni ko lolli e madhab Imam Malik on, ko wonde bobo wonɗo ka nder reedu yumma muɗum, jibinaka taw. Suumaye maayi, juldandu darike, o ɗo etantake muudo. Ko wonɓe yaasi ɓen, ko ɓen etante muudo. Kono tabiti wonde Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, kanko o etanayno sonnajo sowiɗo, ko woni ka reedu makko, ko ngo etanayno ɗum muudo. Ko goonga, bobo on taw, so o jibinaka taw himo ka nder reedu. Kono himo wuuri, ko kontaɗo e wurɓe. Huwa hayyun taqdiran. Ka hoddiro, ko kontaɗo e wurɓe ɓen. Imma himo wuuri gurdam joni, ruh waɗama e makko, no memminade ka nder reedu. Ma hewtal ɗon taw ko wiyen ko lebbi ɗiɗi, lebbi tati, bi sonnajo on ƴetti reedu. Ɗon fewn ɗon ko heɗɗere ƴiƴam ma ko huyre. Ɗo si, ko wiyete ɗo himo wuuri, ko nadaran bima ya'ulu ilayhi al-amru, ko ɓay wonoyay. Kono fewn ɗon memminata ko fewn ɗon ko huyre ma ko heɗɗere. Kono noon ɓay ko woni awdi, ko ɗum ɗon tadi ko no ɓeydaade, ɓay ɓeydoto, ɓe inni kala ko ɓeydoto haray no wuuri. Haray ko ngan ɗan ko ngurdam feere jam, ko ngurdam spécial. Ala kullin ɗo, ka yiɗegol hi, ɓay Usman ibn Affan ko e Khulafa ur-Rashiduna jeya. Lanu maki, "Alaykum bi sunnati wa sunnati Khulafa ur-Rashidina mahdiyyin, addu alayha bin nawajid." Haray no yiɗa. Kono wona farilla. Wi, "Wala tajibu li nashizin." Ko muudo, etugol muudo farlantaako debbo seeruɗo. Nashiz, ko ɓen sukloɓe wiyata suutiiɗo, debbo suutiiɗo. Mana debbo seeruɗo, dogi moodi mum, yahi wontiroy ka muɗum, ma wontiroy nokku go. Ko fiyo on o wiya al nashizatin. Sifaaji ɗi tawata ko sonnaajo tun jeyi ɗin, ɗi waɗantaake maande deyum. Waɗen ko murdi, a wiyata murdi'atun. Hamil, a wiyata hamilatun. Si tawi ko ka reedu o rondori, na ka hoore. Si tawi noon ko hoore o rondori, ɗum ko hamilatun wiyata. Si ko noon ko reedu, ko teege, bobo on ɗo ka nder reedu, ɗon sonnaajo on ko wiyete ko hamilun, ɓay gorko watta ɗum noon. Kala jooni ka médecine, gasa médecine o waawi waɗde piiji goɗɗi goo. Han? Ɓeene kadi faarikum. Ko noon debbo monani ɗo moodi mum kadi, winni min on en waynodiri. Ɗum ko faarikum, wiyata faarikatum. Nashizun, seerugol, ne on na gorko seerata, ko debbo seerata. Tawi gorko kadi wonde dey no wiya, "Mi yalti ka kayborɗo ɗo on." Yeyi. Ɗum ɗon ko konti mone, wiyataake ceergal, wiyataake wani gorko on no seeri, acci ɓeyngu mum dogi yaari nokku goo. Ko heewi kon ko rewɓe ɓen dogata, potto e moodi mum doga yaara kama muɗum ma yaara nokku goo. Si tawi debbo on o ala e konti moodi makko, o dogi, o yaari, o wonoyi konti hoore makko, haray e muudo makko kon fawaaki moodi makko. Nde wonno aslan dépense makko fawaaki moodi makko. Debbo seeruɗo ala dépense e hoore moodi muɗum. Nde wonno dépense ko coggu. Mi fi honɗum gorko on ittanta sonnaajo on dépense. Ñammina mo, yarna mo, holtina mo, ñawnda mo, hoɗina mo. Fi honɗum? Ɗum no mari coggu, gaña, gaña. Ko waɗu, o wi awa, accu, mi acci. Ɗum on coggu ngu. Si tawi noon ɗum ɗon alaa, fi honɗum ittinte gorko on? Nde wonno jooni debbo wonɗo ka taraw ni, wonɗo e rewde feƴƴe. Goɗɗo ina yiya dépense, o sonnaajo wonɗo yaade ɗa, ɗa anndi o, mi anndaa mo. Awa dépense mon, dépense makko on no fawi ma. Ah, ah. E hoore honɗum? O lanndo kisan, fi honɗum? E hoore honɗum? E hoore hay fus, o mi wakkilaaki. Idan sonnaajo tawata o sortike, o yahi, mo e konti hoore makko, yo deburan hoore makko toon, si tawi suuma e maayi, yo ittan toon hoore makko, muudo makko, nani. Wa man lazimat ghayrahu fitratuhu. On mo tawata tawridi makko ɗin, muudo makko kon, ko goɗɗo goo waɗɗi, wona kanko, e konngol ngol ngol wiɗen, konngol jumhur. Fa akhraja an nafsihi, o ittani hoore makko, fi hoore makko, bi ghayri idnihi, ko alda e duŋaye mo waɗɗino on, ajza'at. Haray yoni. Joni innen, gorko on no Amérique, sonnaajo makko on no Lagine ga. E konngol joni ngol ƴettuɗen ngol wiɗen, muudo sonnaajo on ko e hoore gorko on fawi. Sonnaajo on suuma e maaya tun, o etana ga hoore makko muudo. O jonna. Moodi makko nodde mo, "Allo? Oya, Zainab, muudo kon haray miɗo ndaarano mi etirane." "No mi etanino, mi etanino ga hoore am." "Ene, a yetaaki lan." "Awa. Albarka." Ajza'at. Yoni. Bi maana mo tawata muudo mum kon ko e hoore goɗɗo goo farli, si kanko o etani hoore makko, hara o landaaki oya, fuy fawaaki mo. Maana haray no dagi ko waɗi waggol tabarru, na be mo waɗanɗa tabarru lontiɗa on yo andu. No a yoɓugol ñamaande. So a yahi jooni, a tawi miɗo ñawli ka butiki ɗa, Inni ene, docteur no ñawli ɗon ɗo goɗɗum. Ɓe ara ɗo sowno, ɓe jogi ɗo fayda ko 500 000 ɗo. Kamɓe kadi ko ñamaale tun. An donc, awa jooni, i. A andina lan fes. A yoɓani lan ñamande. Mi ara min, ene jooni haray joom butiki, ko jelu woni ɗon? No, goɗɗo yoɓanino. Ho, hombo? Min hay mi andama ko goɗɗo ari ɗo tun, o landi kese o ñawli ɗo. O yoɓi. Bariyati zimma. Haray dande anden ɓortike. Jooni fi kala mi anda ka ibra'at. Wiyete ibra. Ka ibra'at, na be on tigi anda. Ko ɗum waɗi, wurɗo no waawi yoɓande mayɗo ñamaande. Maana jooni si goɗɗo no ñawlinoma o maayi, o waawi mo waɗde ibra, ko wiyete ko ibra, ya inna jooni no, hiɓe ñawlinomi kono min mi muññike. Faami? O wi wa tajibu, jooni en gayni ko homɓe e etata muudo kon. O wi wa tajibu, muudo kon no farlora bi ghurubi shamsi, mutugol naange ngen, laylatal fitri, jemma tayrudi, jemma iidi. Ko fewndo honde muudo kon farloto, ko kala wuuruɗo haa naange ngen muti, juldaandu yi'a. Inam, ndu darike, maa ko ñande 30, nden ñande 30 on, si naange muti nden ñande no annda on jemma aroo ɗon, haray ko jemma arano on e juldaandu. Ɓay enen lebbi men ɗin 31 ala. Wuurnoɗo haa nden ñande, haray tawi ko o julɗo, haray waɗɗike mo. Hay si on tigi maayi e nder on jemma ɗon. O wi, "Faman aslama ba'dahu," mo jebbiloyke non ɓaawo ngeenaange muti, e jemma weetay iidi. Aw malaka abdan, ma on tigi jeeyiɗon jiyaaɗo, o soodoy yette soojo, kono ko ɓaawo naange muti, wi'aama juldaandu yi'aama. Aw tazawwaja umma waladin, ma aw tazawwaja umma waladin, ma o njomboy nene ɓikkun makko. O njomboy korɗo goɗɗo, wonti jooni ummu walad. E konngol wiingol ɓeyngu on tigi, muudo makko on ko kanko fawi, hay si tawi ko goɗɗo goo ara ko dimo o njomboy. O wi, "Lam talzamhu fitratuhu," haray tayrude o ɗo ndin fawaaki on tigi. Mana si woni haa juldaandu yi'aama, ndu darike. Ko ɗon on tigi naati kal Islam. Ɗo aray muudo fawaaki mo. Ko waɗi ko muudo kon, yani ko o naata kal Islam tawi feƴƴi ka fawotoomo. Yani lumbi, vague on feƴƴi. Juldaandu yi'aama. Goɗɗo ari o silmi ɗon, o ɗo lutti ko arata, muudo hikka on fawaaki mo. Juldaandu yi'aama, ka jemma ɗon a yehi a soodoyi ɗon jiyaaɗo. Haray muudo makko kon fawaaki ma. Ko si tawi on tigi wuuri, on tigi naati kal Islam e nder suumayo man, jon ñande 30. Ka alansara, mo wonaano julɗo on, o silmi ɗon, aray muudo fawike mo. O waɗi o heɓi gokku tun ni e suumaye on. Ko fanɗi wo, hay si ko feccere leere. Hay si ko feccere leere, haray waɗɗike mo. Kono si on tigi soodo jiyaaɗo on, hay si ko ɓaawo alansara, lutti leere gooto, ɗo nange mutu, haray suumaye lanni fes, o soodi jiyaaɗo makko on ɗon, ɗo kadi haray waɗɗike. Kono si on tigi jibina ɗon, si on tigi jibinaama tan lutti ɗon e nange mutugol 30 minutes, ɗo kadi haray o ɗo kadi ko etanteeɗo. Kono si woni haa nange muti, si o jibina, e konngol jumhur, ko wonde haray o ɗo zakka, e muudo waɗɗaaki on tigi. Ko noon si on tigi njombu, woni ko korɗo, woni ko dimo, o njombu mo si naange muti, haray zakka on ɗon fawike mo. Kono si woni naange muti, si ɗiɗo fof waɗi, haray waɗɗaaki. Wa qablahu talzamu, ay. Si tawi noon ko ado naange mutude ɗum ɗo waɗi, haray waɗɗike mo ittangol ɓee ɗo muudo. Wa yajuzu ikhrajuha qabla al-eidi. Jooni ko fewndo honde muudo kon ittete. O wi no dagi etugol muudo kon, yaltingol muudo kon ado ñande iidi on bi yawmayni, balɗe ɗiɗi faqat. O wi ɗum ɗon tun kanko. Bi maana ka dagagol, yoni fi etugol muudo no mari waqtuji tati. Waqtu ɓurɗo moƴƴude on. E waqtu heedugol ɗon ka moƴƴugol, e waqtu wiyete no gasi, no yona. No yona on, ado iidi on balɗe ɗiɗi. Ani konti, si naange ngen muti ñande 27 no wiyetde 8. Mo eti ɗon muudo, ñande 28 suumaye, ñande 29, no yona. No woodi wiiɓe, ɓorde suumaye wi'i 1, sella etugol muudo. Kono ngol ɗon konngol, fi kala Hanabila en, e ɗum Shafi'iya en no ƴetti ngol konngol ɗon kamɓe, Shafi'iyankoɓe ɓen, kono ngol ɗon konngol ngol woɗɗiti moƴƴi non. Ɓay ko wi'a ko jakka tayrudi, muudo taƴugol, yani taƴugol ngol ɗon ko faanda no wiɗen non ko taƴirgol juldaandu. Si woni ka fuɗɗoode to, haray ɗum ɗon woɗɗondiri ba'id jiddan, jiddan, jiddan. Ɗo woni waqtu dagagol ngol, nonde no dagi, yani, kono nonde ma no rerɗina artingol. Waqtu heeduɗo ɗon on ka moƴƴugol, ko ɓorde ka juldaandu yi'a. Inna ndu darike, woyi hino ndu. Ma ñande 30 naange muti, ani woni jemma weetay iidi. Ɗon kadi ɓorde ka naange muti ɗon, hakkunde ɗon e subaka on juuleede, on période ɗon kadi ko période, yani ko ɗon deuxième qualité on. Premier qualité on ko ɓuri moƴƴude kon yaltingol, etugol ngol, ko ɓorde ka fajiri ndin feeri, subaka juula, hakkunde ɗon e iidi on. Hakkunde ɗon, on woni zirwa on. Ɗum woni ahsan, ɓuri moƴƴude, ɓay ko fewndo ɗon Nelaaɗo ittuno. Pellet ka dewal, ko Nelaaɗo wanno kon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono noon jemma mo eti jemma haray no moƴƴi, taw on tigi nenu ɗon kadi haa o ɗumannoyo, o fuutoyo mo. O wi, "Wa yawmal iidi qabla salati afdal, wa tukrahu fi baqihi." No aña noon ittugol muudo kon ko heddi kon e ñallal ngal ɓaawo iidi on juulaama. Ɓaawo iidi on juulaama, hakkunde e naange mutude ɗon no aña. Kono wa yaqdiha ba'da yawmihi athiman. Si feƴƴi ngal ñallal ɗon, o yoɓay, hara kadi mo jogii bakkaatu si tawi ko tembete o nenniri haa feƴƴi ñande julde. Jooni kanko mo konti ɗo e madhab o, kono o wiiri ɗo ni, mi anndaali ko honno woni madhab on tigi tigi ɗo. Ko wonde si on tigi iidi on iwtaama, on tigi eti muudo kon hakkunde ɗon e naange mutude, hakkunde ɗon e ñallal ngal gasude, wo haray no aña. O wiyaali ɗon o yoɓay. Kono ko selli kon hay ɗon ko yoɓugol. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, mo eti muudo kon ado juulegol iidi on, haray o heɓi muudo. Mo eti muudo kon ɓaawo iidi on juulaama, haray ko sadaqatu mina sadaqat. O wiyaali ɗon ngal e nder ngal ñallal ɗon ma janngo. Kala si laaray fop woni sadaqa mina sadaqat. Haray woni yoɓugol. Kono noon o ittay. So etaali muudo kon haa iidi iwtaama, ko yo etu. Kono noon haray o heɓaali muudo. O heɓi sadaka tun e sadakaaji. Kono ko be, ɓay ko farilla. O wi faslun fi miqdari zakati al-fitri, fitrati. O addi ɗo ɗum ɗo noon o yeetike en ko fewndo nde ittete, ko homɓe ittante, ko honde e honno wiyete, Fii ittugol ngol fof, jooni noon ko jelu ittete. O wi, "Wa yajibu sa'un min burrin aw sha'irin aw daqiqihima aw sawiqihima." No waɗɗi etugol muudo on sa'un, sa'aare. Nde sa'aare ɗo wi'uɗen, ko muddo hoy koye nayi. No, ani, a ñeɗirgol ni juuɗe maaɗa, hara ko a, muna juuɗe njanɗuɗe haa feƴƴiti, na fanɗuɗe haa feƴƴiti. Ñeɗaaɗe tef, wano nendi maaro. Ñeɗaaɗe tef, wancina. Tef, wancina. Tef, wancina. Laabi nayi. Ɗum woni fii hoore neɗɗo gooto. Laabi nayi. Ɗum peesaama, tawaama ko telen kilo 2 e feccere. Woɓɓe wi eɓɓi kilo 3, woɓɓe wi kilo 2, woɓɓe wi kilo 2 e feccere. Ka kilo 2 e feccere ko ɗo ɓuri ɓattaade. Wan ko takdir. Kilo 2 e feccere no gayna. Ɗum min burrin, ɗum ko ngawri, bur, aw sha'iri, ma hara ko muutiri, aw daqiqi hima, ma hara ko condi majji kanji ɗi. Hara ngawri ndin purkitaama, waɗaama condi. Woni farine. Woni ko farine blé on, woni ko, yani, condi ndin e gabbe ɗen ko gootu. Aw sawiqi hima, ma hara ko cobbe muɗum. Hay si tawi joni, masalan, wi'en, ko ma, adden ka maaro ɓay ko ɗum enen ɓurɗen anndude. Maaro kon joni si tawi, ma wi'en kaabaaje ɗen. No sella, kaabaaje ɗen waɗa kilo 2 e feccere. No sella si kaabaaje ɗen duufaama, condi kaaba ndin. Kilo 2 e feccere. No sella si tawi condi kaaba ndin waɗaama lacciri. Ndin lacciri ɗon tigi kadi kilo 2 e feccere mum. Ko fo no sella. Aw tamri maara ko tamaro, ɗum kadi kilo 2 e feccere mum no yona. Aw zabib, ma hara ko zabibuje ɗen. Andi zabib ko inabuje yornaɗe ɗen. No itte. Aw aqitin, ma hara ko condi ɓira. En na kosan yornaɗan. Kamɓe no ɓe gollitirayno, ko iwi e daabeji ɗin kon, no, none mum no ɗuuɗi. Ɓiraɗan ɗan no ton, kosan ɗan, kettugol ngol, kamɓe ɓe siwayno kadi ko gulucce ɗen, ɓe yorna ɗe. Ɓe gollitira. No wawi konti fromage, kono wona fromage, parce que kañum hara no yoori, no liila ha no yoori ken. Mana no wawi lontare ɗum ɗon hande no wiire ɗen ɗo ni o condi ɓira, ko wona e gollede, waɗire café, ma fendire kosam. No wawi ittede, no wawi ittugol ɗon kilo 2 e feccere, e condi, honno wiyete, ɓiraɗan condi, eta ɗum muudo. Aw ta'amin ma ñamete, ñamete mana maaro, mbahe, e ɗiɗo fof ko tawata ko nguure, no wuura, no, on tino wawi ñamude ɗum ɗon dumunne, no wawi ettude muudo e ɗum ɗon. Fa in adima al khamsata, so on tigi wasama noon ɗiɗo jowi, wona bur, wona sha'ir, wona tamr, wona zabib, wona aqit, ɗiɗo jowi, si ɗiɗo wasama, haray ajza'a kullu habbin wa thamarin yuqtatu. Yonaymo yaltingol e kala gabbe ma dinɗe tawa no wuuro, yuqtatu. Tawa no wawi wuurade. Na fruit dey ko tawata ko timmintinire ñamete. Ko so on tigi ñaami o agga ɗum ɗon, désertugol. Koye tawa hara ɗum no wawi wuurade. On tigi no wawi ñamugo ɗum lewru, lebbi ɗiɗi, hitande. Wala ma'ibun. Wona noon ñaamete wonduɗo e ayibe. Tawa ko ñoli. Ma ko fuuni, ma ko boni. Ko ñoli kon ittantake, ittatake muudo. Ko waɗi ko wonɗa ittude muudo kon, ko wonɓe wonɗa e jonnude. Ko ñaamata. Ko tawata an tigi sa jonnama ɗum a ñaamay. Ko ɗum ittata an kadi muudo jonna goɗɗo goo. Wala khubzun, wona bireedi. A selata kadi ka on tigi ƴetta bireedi on hara ko ɗum ɗon o itti muudo. Nam bireedi on e noone no waɗira o, ko waɗi hannde kadi ɗum ɗon anndugol taw kilooji mum ɗin. Ɗum ɗon taw ko iskal goɗɗo goo, ɓay jooni si ko farine on. Hay ka o jiiɓa ɗon, winnama ɗo jooni ko kilo, si juɗama, est-ce que ɗuytitako ma ɓeyditako? An mi maray ɗum ɗon yona, ko yonti ittu goɗɗum gorana ɗum ɗon. Wi wa yajuzu no dagi an yu'tiya al jama'ata ma yalzamu al wahida, no sella ka o jonna jama ko fawi neɗɗo goto, mana muudo ma an hoore wotere, kilo e feccere no sella ka sendana ɗum ɗon yimɓe tato. Inna ayno on ɗo tato non, haray ko muudo an kon, min fi hoore an, min hoore wotere, ko fawi neɗɗo goto, no sella jonnugo yimɓe jama ɓe senda. Wa aksuhu, e meñudi mum no sella kadi ko e bus, ko ittana, jonna ɗum neɗɗo goto. Joni ittana an e ɓeygure ma nden, ko e mon ɗen ko ɗe 10. Ani kilo 25. Ƴetta no jonna miskino goto. No sella ka kafa miskin ɓe buy, hoore ma nden, an hoore wotere, ko ittanɗa fi hoore ma nden. Mana ɗo, farlaka inna awa joni ɗum ɗo ko ni sendirte, ko be ɗum ɗo, ko, yani, neɗɗo miskino goto, ko fi hoore wotere. Miskino goto no jonne fi ko e buy. Hoore wotere no jonne kadi miskin ɓe buy. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓani ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Naam. Ikhraju zakat qimatan. Tan jini ma nda si mo addi ɗum yeeso kam ma. Joni yaltingol ara ko coggu ngu. Jumhuru en jaɓa. Al Malikiya, wal Shafi'iya, wal Hanabila, ɓe jaɓayi on tigi yaltin qima, ikhrajul qima fi zakatil fitri. Qalu li anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam qala sa'an min burrin aw sa'an min sha'irin wa addada al-asnaf min al-at'ima ma wujudi ad-dananir wa darahim. Fewde sallallahu alaihi wasallam mbuɗi no wodu no. Kono lelaɗo wiyal to ma coggu mum. Ko o toɗɗi ko ɗum ɗo o ñaameteɗo, ma o ñaameteɗo, ma ɗum o ñaameteɗo, ma ɗum o ñaameteɗo. Ɓe inni wonugol nelaɗo ma kaali, ma ɗum coggu muɗum mo heɓaali, ɓe wi kamɓe gasata. Ko nelaɗo toɗɗi kon ko ɗum ɗon ko ñaamete tum. Abu Hanifa, ahlul Kufa, ani alal umum, ɓeɗo ɓe wi hino dagi. Ɓe wi no dagi ittugol qima on. Honɗum ɓe dallinori? Ɓe dallinori ka Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ughnuhum anis su'ali dhalika al-yawmi." O wi nelaɗo maaki fi kal hadis on no yeddude asimo sellima so sella. Nelaɗo maaki yone miskinɓe ɓen toragol nden ñande. Nden ñande ta ɓe toro. Jonneɓe ko yonata ɓe nden ñande hara ɓe torata ko few. Ɓe wi jonnugol ɓe ko yonata ɓe hara ɓe toraaki, ko si woɓɓe jonni ɓe ñaamete, woɓɓe jonni ɓe mbuuɗi. Mbuuɗi ɗin, ɓe sooda conci, ɓe sooda maafe, ɓe sooda ɗum ɗo, ɓe sooda ɗum ɗa. Kono si tawi ko ñaamete on tun, ɓe heɓi. Ɓe heɓaali mbuuɗi. Ko imma ɓe toroyo fi ɗiɗa lintaɗi, ma ɗum ɓe yeeyita ñaamete on, ɓe heɓa mbuuɗi ko ɓe sooda, ɓe huntira haaji maɓɓe. Ɓay ñaamete on tun ñaamatako, si maafe waɗaka e muɗum. Ɓe ndaari kamɓe ma'ana on. Si ko ma'ana on ndaaruɗen, en tawa hiin ko goonga. Tawa e miskino on himo hato ñini ko ñaamete, kono mo hato ñini kadi e mbuuɗi. Ko timminiramo fi alhaaliji ɗi wiɗen ɗa ɗi. Se ndaari nassu on, inna e noon, o ɓayla no annduno miskino no hato ñini e ɗum ɗa mbuuɗi no woodi, o tuggaali fi mbuuɗi. Ala. Mo ƴetti zahiru on, o wiya e yonata. Kono ko selli kon no yona. Kon ɗo madhab Abi Hanifa, yani huwa al arja. Fi kala ko ɓuri moƴƴude kon, ka ɓurgol moƴƴugol, ko ñaamete on ɓuri moƴƴude. Ɗum ɓuri moƴƴude. Kono ka yonugol, coggu ngun no yona. Ma so on tigi ndaari tawi fewn ɗon o miskino ɗo, O heɓi ñaameteeji. Kono o alaa mbuuɗi fes, himo haa toon jini, conci paykoye makko fii juldeere nden, maa himo, ani o heɓaali coggu maafe, ɗo haray so on tigi jonni coggu ngun haray no yon. Wa billahi tawfiq. E ɓeɗo lanndi jooni ka etugol jooni hara ɓeynguure ma nden, muudo ma ko yona e ɓeynguure ma nden fuu. Nde ɗa eta a inne, "Bisimillahi, ɗum ɗo ko Khadija." Gayna, "Bisimillahi, ɗum ɗo ko Umar. Ɗum ɗo ko sonnaajo an arano on. Ɗum ɗo ko ɗimmo on. Ɗum ɗo ko," be wowla innde on tigi, na be wowla. Kono noon a fiɓay wonde ɗum ɗo ko muudo ɓeyngu nden, ko annuye on ka ɓernde, na be wowle. Wowlugol annuye, ɗum ko e bidaaji ɗin jeeya. O lanndi noon jooni o sonnaajo njombaaɗo, mo wondi e moodi makko, kono ɓe yaajiraaka. Sella ka jonna on sonnaajo ɗo muudo, ka muudo kon ko worɓe ɓen tun. Masarifu zakatil fitri, hal hiya masarifu zakatil amwal? Gasa en aroyay dambugal ngal no, taƴini hingal yeeso. No woodi wiiɓe, zakatul fitri kañum, na no zakka jawle ɗen ka naɓete toon fof, ɗum ɗa naɓete. Ko miskin ɓen tun. Jooni noon, sinnama ko miskin ɓe ɓen, sonnaaɓe naate muɗum, duhiɓe naate muɗum. Mi maana no sella jonnugol muudo kon sonnaajo wonɗo e ley dewgal gorko. Si tawi ko miskino, no sella. Naam. Mawɓe nga kadi ino tamƴini mo ittirde ka wonirde. Jooni woni duuɓi o ittaali ko honno, sharia o wi'i ɗo. Ngal, o, ko paykun iwi ka mawɓe muɗum yahi woni e leydi goo. Kankun hikun sikkude ka suumaye ari wo maayi, mawɓe makko ɓen ittanay mo. Mawɓe ɓen sikki jooni kan kadi ɓay o woni toon jooni, imo ko fayda woni indépendant, kan kadi o ñeeñinanay toon hoore makko. Woni bewun jama, waali humaaka. Woni duuɓi noon, o ittaali muudo kon, ka sikkugol mawɓe makko ɓen no ittude, te mawɓe ɓen kadi ittaali sikkugol himo ittande hoore makko. Jooni noon woni ɗi duuɓi ɗo fof, ɓe anndoyi noon jaka yo o alaa ka ittaneede. Ko honno ɓe watta? Ko yo ɓe etam, yo ittu. Suwa ko kamɓe ittanta mo, ma kanko ittanta hoore makko, kono be o itta. Ɗo o mara bakkatu nennugol ngol nde wonno na e hoore tembete, na hoore anndugol. Kono inchallah, kono ko be o itta. On eggi ngol zakatul fitri on tawi. Inchallah, ngal dambugal ngal aroya yeeso. Eggingol, no nafso on no woodi ko e sikki darso arowo on ko ɗum eggingol muudo kon, mana jooni a etugol ɗo muudo naɓa Fuuta. No dagi ka dagaaki. No aña kono harma, no dagi. Kono noon ko ɓuri moƴƴude miskinɓe wonduɗa e mum ɓen, ƴettu ɓen ƴettuɗo jonna. Si tawi muudo kon ko hewtoyay, ɓe naɓanɗa ɓen, ado iidi on juuleede, hin haray no sella. Sella ka wonɗo Amérique, o ittane muudo Conakry ɗo, wonɗo Europe etane ɗo, no sella. Kono noon ko yo taw hara, muudo kon etete ko hewtoya miskino on, ado juulegol iidi on. Si tawi woni na, haray sellata. Si na hara, on tigi nodda o inna, "Jaajankaari hara ko Fuuta ɓe woni. Ma moodi kaari, miɗo eti ɗo muudo ko an mi faalano hen, yo hendo ko. Kono noon ko wawata hewtoyde toon ɗo e iidi on juuleede. Jooni ko hombo halfinɗa yo ƴettane?" O inna jonnanan ɗon kaarijo. Waɗa tawkil lil qabdi. Jonna on ɗo noon kadi haray, mana hewti haray no yona. Wala su'al kharij mawdu. Ɓe sonnaaɓe ƴetteɓe leddi ko wi ko jiidi mawɗum. Yahno kadi ha système on, ɓe jiiɓodira. Jooni o yeeyi ƴiiƴan 10. Haanata ma haanata? E ɗo ɓe lanndi jooni kikiɗaare ko ɗum men wonno e muɗum. So ndaarno ko laawol kisal ma TV, Diina TV. Se sonnaajo ƴetti lekki fii woɗɗindirgol jiidi ndin, ko heewi kon ɗen lekkeele waɗay e ƴiiƴam makko ɗan, tawa hannde kadi naa no yuɓɓornoo non yuɓɓori hannde kadi. Haray sowno wo sowno ƴiiƴam aray e makko. Jooni non kon no watta? No waawi lewru ndun ɗan ara e makko laabi tati. Ɗo si ɗan ari, ɗan ari mbaadi no ɗan wowno arde non. Fannin feƴƴitaali dumunne ko ɗan wowno arde kon. Law ado ƴettugol lekki kin, ko konta ko ƴiiƴam fiilayeeru, ɗan haɗay mo ko ƴiiƴam fiilayeeru haɗata kon fof. Jooni, supposons wi'en ko balɗe jeego wonno yiide. Ɗan ari balɗe jeego, ɗan ari même couleur ko ɗan wonno arde kon law ado ƴettugol lekki ki. O laaɓi ɗon, woni balɗe 10 tun, ɗan arti ka, ƴiiƴam fuɗɗitike mo kadi. Yo ndaaru ɗan ƴiiƴam non, est-ce que ko sifa couleur ƴiiƴam fiilayeeru? Hii, ko ƴiiƴam fiilayeeru. Idan yo kontu ko ƴiiƴam fiilayeeru. Si yahi non timmi balɗe jeego tun ɗan taƴi, alhamdulillahi, ko ɗum o wowno yiide. Wonti ɗon kadi balɗe jeetati tun, ɗan ƴiiƴam arti e makko. Yo ndaaru couleur on, si tawi ko même couleur ƴiiƴam fiilayeeru, yo kontu ko ƴiiƴam fiilayeeru. Si ɗan yahi haa balɗe jeego, ɗan taƴi, alhamdulillah. Si ɗan feƴƴi non ko wowno kon. Eyo, ɗo, si ɗan feƴƴi, yo looto o juula. Hara ɗan on o juulda e majjam. Si fannin ɗan feƴƴaali aada ko woowi kon. Ɗan changeali couleur. Ko aada ko wowno yiide ɗon, ko on période ɗon, ko ɗen beruɗen balɗe ɗon, couleur changeali, ƴetti, ko woni ñaawore fiilayeeru. Si couleur change, woni ƴiiƴam ñaw. Si feƴƴiti beru ko balɗe ko wowno yiide kon, ɗen balɗe ɓeydi ɗe yeeso ton, haray o contrat non ko ƴiiƴam fiilayeeru. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Barka.